Soogu ba yeesaan soogu ba jool soogu ba yoo soogu. dara bañ
Daawunde Bamse Kanale yo yale lam nagi daawunda yale lam ali ko ko saya. Sallani Muhammad, Malani Muhammad, Kumba Sara, Moike, Malani Muhammad. So the time of the life, I had to do Diani, then got it, then got it, you feel got it, but I'm not. I'm going to therapy. Ono so jibe ko be dia ko so wiya ni goya ya ni je won ni mara jude won wala hawle bi te bawa ha gilde bawaji ana sai ala segi ala yato tengirma sakki jabi lakki sai ko gambiti mari jombor ngari wala to tere da ma yara bana ara ma simara ali nasir wala mari kula jaylo wana yumma jaylo wana abba gala saji mari nyande wonno nyere mene do wayre wuro nya groupe an 400000 francs bara wonde bara juma amaratina ay ko bajiberi baga arumani mbaye umar bara wonde ammo to yel tewange mudi to basile jaari malado bara wonde wonno fabis ko me jata babayo wala de salone sambiran testinage palel jemayo
eɗen jogii kono men gooto garooɗo hitaande kala kadi ko neɗɗo kaaloowo kono en meeɗa waɗude mo micro hayɗa won fof assalamu aleykum ko salmina banndiraaɓe Adam Penda Koolel bisimilla Adam Penda Koolel bisimilla Adam Penda Koolel bisimilla ma bandiraɓe so tawi dawde Moussa Dia jooɗima onon fof jooɗoɗe goppat gowal ngal maayo ngo huccite ko yiɗa yeɓede ko maayo woni so tawi o ɓayri sammudinde baaba ma o jooɗima woni fof o ƴeew place jooɗo bandiraɓe wona onon yeɓete ko maayo ngo ƴette place suuman jooɗon so dawde ɓayri salmudede woni kala yo ƴette place mum Maman la Bougazoun. Monsieur le maire, Daouda Moussa Djodima. Monsieur le maire, Mbaye Mbengue Djodima. Seydou Mbengue. Mbaye Mbengue mi mema Mbengue. Ben taki dande maayo mbeɗe wonde giɗe lam. Omo ñaati haɓe yo ko yadde ma taw kuɗe lam. Omo awde mbeɗe awde ndinde ko salmini men.